مرندا كتاغو كرسي كما جند أرسفوف ملي بدوكال الله يدين محمدا ngare dawr den jabbaru ngoppen be njula وقرآنا فرقناه لتقرأوا على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله وادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم
يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحسن لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا صدق الله العظيم. bisikiri Allah jaabi so jaabano ko en tawtortaake ɗum ɗo wadde Allah jaabima en tawtorama ni mo woodi eɗen ñaatomo kadi kanko Allah yo Allah hokken kadi tawtorede ni mo woodi eɗen ɓeydi en ustaaki kono en ɗino kaamilaji 11 e laylatul qadri he nde Allah fewdata nde Allah humtata haajoji nde Allah ɓoddita nde Allah waɗata barke nde Allah addata celle nde Allah yurmoto mayɓe fof ne anniyaɗe ɗum noon so tawi yimɓe ɓe ko kejjima yoɓe pat ha kaamilaji ɗi duwe ɗum noon ko nafoore ɓolde woni hen eyyi nafoore ɓolde woni hen kala joguiɗo haaju so tawi tawama tawni haajo sikkitare ala Allah koko jaboto ɗum noon ɓe sikki enen fof ken haajuji ɓoli ken rafiji ɓoli ken caɗele ɓole ɗum noon paden ha kaamilaji ɗi duwe nde Allah mbetema ittan en caɗele ɗe ittan en rafiji ɗi humtan en haajuji ɗi sabu ko ɗum tan ñagotoɗen Allah kadi suura en bi jaahi sayyidil wujudi wa ashabihi almuɓe ɓe jarama ɓe beltima seereɓe ɓe kadi beltini ɓe pirima yimɓe ɓe nani machallah alhamdulillah rabi ko jiɗɗen ko en mbawa ɗum dañjude jamma he almuɓe feccere mabɓe yimani hewɓe nan ɗon jimani kono yimɓe ɓe lomtima ɓe jimani ɓe sabu enen fof jiiɗi yimma e baba so tawi o yimi a yimani a mettini wadde hoto a fotani wiide aɗa jeeya e innamal mu'minuna ikhwatun eyyi so tawi tan aɗa jeeya hen hoto mettinde eyyi ɗum noon kala mo yimani yo andu yimɓe ɓe
jiwani ɗum kala mo waajaaki yo anndu kadi waajiɓe mbaajinima ɗum ɗon noon en jettere Allah haa no feewi kono ko yettude Allah jammo hitaande fof Allah ina ɓeyda ɗum wadde ko Allah wondi heen so tawi Allah wondaano heen heɓataa ɗum wadde hitaande fof Allah ne nawra yeeso ɗum noon en jetti Allah haa no feewi en jetti kadi fuɗɗunooɓe ɗum ɓe eeyi kono mawnira men Abou Sare en nan kamɓe puɗɗunoo ɗum machallah wadde koɓe puɗɗunoo ko ne moƴƴi bonaani wadde en jetti Allah hay kanko mo fonnoo haalde hay o haalaani en jetti Allah wonno kanko jeyi ko kanko jeyi so hay so tawi ko gooto amen weɗi ɗo konngol ko kanko haali ɗum noon amin yaarna banndiraaɓe fof ɗum yawti won tawtetenooɓe ɗiɗo jammaaji Allah nawtiɓe barzak hono neni men guura sal ene tawtotene ɗo so arino wona yimɓe Cheikh Oumar walla wiyen jibane kam Cheikh Oumar Allah nawtima barzak eɗen duwanomo eɗen mbaddamo e kamilaji ɗi e hono tani men Fadima Tall tankima ko ɓooyani alhamdulillah ko bandum debbo ceerno Mamadou Jimba ɗum ɗon noon hay letere mabɓe ari ɗo ko noon ɓe mbaɗatno saabu fedde makko nan ɗo jooɗi eyyi daa'ira makko nan ɗo jooɗi eyyi kono jinnaɗe men ne wiye Penda Diaw ene ñaagui duwaw cellal yo Allah hokku ɗum cellal hokko juɗɗo fof ɗum noon kala paɗɗo kamilaji ɗiran duwete kala joguino hen haaju Allah koko jaboto sikkitare ala hen ɗum noon en beltima en jetti fof en jarni fof oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon ɗacci hakke inchallah ko jiɗɗen haalde ko ne heewi kana weltare tan machallah hada wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Alhaji Muhammadu Lamin Balwi alhamdu kullan wadani jeyɗo binde fof o pindinde ene waseede jojjude rewede fof malaikaji yimɓe jinne denta tagore fof mo rendaka tago kursiyu kame jonde arsi fof mali yimɓe dokkal Allah yedi en Muhammada